Si weeti bimbi, ela waali ka galle nenan e babam. Weeta bimbi nenan maaka, ko honno ittirta koƴe? Ko honno soƴƴirta? Tata haray ɓooti annda ko weltorno ɗum noon quoi, wallahi. Ñande fof ko toon arde ka aéroport mi wulli, sabu ko fii honno. Nena lan lan ko naɗa wullude. Musidɓe ɓe, on salminaama. Min hirori on innde Islam. Min lanndike so tawi jam e tana alaa ka mooɗon. Menen ga ko jam tana wo alaa. Haray hiɗe wondi ɗo e musidɗo meɗen wowɗo yiide. O anndintina e jamaa on ko honno o innete e ko honto o iwri. Si feƴƴen ka jonnde meɗen ɗo. Haray menen ko Abdullahi Sow men wiyete. Ko Dalaba woni ko amen Jagisa. Haray ko Bologna men iwri. Nder saare Italie nden hannde meɗen yaade Brescia ɗo. Oustaz Souleymane en no nodditi men ɗo. Fii bayan kala Guinéenjo ko woniri kala julɗo. Haray meɗen yaade ka bayana maɓɓe ɗon e Brescia ɗo. E men tawe bayana maɓɓe on. Puisque ko oustaziɓe ɓe men sivata, ɓe jannay ka TikTok, ɓe jannay affaire diina Islam kan e haala Pulaar men ngal kadi. Ɓe wakkilani e moƴƴa noon, ɓe tambiti en. Donc enen kadi, kala ko wonirɗen ɗo, si ɓe nodditi, si tawi feere no woodi, haray en présento no moƴƴa, puisque ko fii honno, ko fii importance men on, e ñande janngo kadi, si Allah hokkore en ɗo ɓennguure, enen jeunesse on, haray ɓe weltori sigu maɓɓe, haray hannde mbeɗe yaade men heɗo bayana maɓɓe on. Puisque Europe ɗo heɓugo ko yaha tawte bayana, wela fii. Donc, sa humpitike bayana no woodi, tinti noon kadi haray ko pullo musidɗo ma, haray déplacagol yahatamo, haray no meɗe weltori moƴƴa noon, haray hannde meɗen ka laawol hakkunde Brescia e Bologna, meɗen yaade bayana maɓɓe, inchallah. Bisimilla, haray no faɗɗi e moƴƴude. Haray o nani musidɓe meɗen fokkiti ka nde jonnde diina Islam woni Oustaz Souleymane Treviso. E yogaaɓe meɗen tedduɓe dariiɓe e fii wiimi hihi on, e fii diina kan, e fii pulaaku ngun e cenɗe ɗen fof. Haray denndaangal fottoyteeɓe toon, haray ɗon salmineede, ɓe waawaali arde ɓen, haray ɗo waawi humpitaade kadi, ɗo waawi men jokkude ka hoore weeyo, hara on waaway faltaade tuma kala ɗi piiji ɗo wona waɗeede e nder leydi Italie ndin ɗo. Naam, musidɗo, haray si feƴƴi ɗon, min faalama lanndaade, Allah waɗi ko jonnde diina wona yeheede. Eɗen anndi noon ko leydi annasaara wonɗen. Fijindaaru noon no ɓuri ko soobee on. Kono ɓe nanay ɓe inna kadi soobee no yalta e nder fijindaaru. Fijindaaru kan noon kan no yalta kadi e nder soobee. Hara jooni yewten fii soobee on. Ko honɗum an ko wowɗa yaade e ɗi bayanaaji? Hiɗa yi'a toon sukaaɓe meɗen, wano jeunesse on innen, goreeɓe meɗen, fewrooɓe meɗen e muuɗum e ɗi bayanaaji? Naam, haray meɗen yaha e jokkere enɗanji bus, hono bayana on kadi ɗuuɗa moƴƴa ko men yahata e mum, kono yeru ko men woni yahde ko meɗen iidi jeunesse on, kono ɗuuɗirano moƴƴa ko baabiraaɓe men e neniraaɓe men woni hawrondire ka bayanaaji toon. Donc haray noon oti kañum ko jeunesse, kañum kadi ko paykun, kono haray no teri kadi jeunesse musidɓe men ɓen, haray ɓe ɓatto bayanaaji. Tenti noon kadi wano hella ko wonirɗen saare Bologna nden. Bologna ko saare njande e nder Italie ɗo, puisque ko saare ɓurande hannde nde kadi heewunde. Hiɗe mari toon kadi musidɓe men jeune ɓe bus, haray ɗen noddi ɓe, ɓe tawto bayanaaji ɗin, puisque ko fii honno no foti. Na seulement ka heɓa e baraaji ka Islam, kono a yahay kadi hawrondira e naamu men ngu, hawrondira e baabiraaɓe men ɓen, tawa haray no foti moƴƴa noon. Donc haray min on e wasiye an on, haray la wasiyi musidɓe men ɓen, jeunesse on, yo ɓe ar ɓe tawa e bayanaaji ɗin. Kala ko bayana noddita e nder Italie on ɗo, ma e nder Europe on, si ɓe mari feere, yo ɓe aru, puisque no moƴƴi haa noon. Bisimilla. No faɗɗi e moƴƴude, haray mi tamƴini musidɓe men ɓen, e ɓe non no ɓe nani yewtere nden ɗon, ngon senngo ɗon. E si feƴƴi e ɗum ɗon noon, e haray hiɗen anndi ɗo musidɓe men kadi buy haray no ɗo, e ɓe wonay ɗo, ɓe wona ɗo duuɓi, duuɓi, hara woɓɓe no ɗo duuɓi 7, duuɓi 9, woɓɓe haa 10, hara meeɗa hootude ka meɗen. An, ko nelal honɗum marɗa ko innaaɓe an? An itti taw arɗa ɗo taw a yiltike ka meɗen? Naam, min haray ila mi ari ka men gaɗen. Eyi, mi wari ka men hari neeɓi moƴƴa noon. Kono ngal o mi hiltino ka men toon. Mi yehi mi hiwroyi mawɓe ɓen, mi wondi e maɓɓe ɗon. Tawi hari e nder 10 ans fayda, 9 ans, 10 ans ko moni kon ka aventure. Tawi ko tiye ka men ɗo iidi firan bus. Donc haray lan wasiyo musidɓe men jeunesse on, yo ɓe wakkilo, ɓe yaaɓe yo famille men on. Sa woni haa Allah hokkorima kaydi e ndi ɗo, e ndi leydi ko wonɗen ɗo, immo yaa ka men, nder 1 mois ma 2 mois ma yeru tan ko heɓata ko, wonda e famille men on. A tawi ko foti wa mo musidɗo alaa. Min on hari mi woni fayda 10 ans, mi yahaali ka men few, mi yaala e gooto ka famille. Kono e ngal ɗo mi yehi mi waɗi ɓe surprise, mi hooti. Wallahi billahi, Tawi ko fotannoo lan ka ngurndan an wa mun ari alaa. Naam. Ta to waɗi lan wullude tolman ke ko anutugol, la yaade ka mi heɓoya has mi heɓa ko lanndoo lan kadi, ko honɗum mi ittirta ko e ko honɗum mi ñaamata. Naam. Tata haray piiwoy ko mi ñaamano ton ko fof ka men ton, ko piiwoy ko mi wayruno ñaamude. Tawi aventure on no foti. Kono yogo kadi hilto ka men hiida e famille on, ko foti wa mun alaa, wallahi billahi. Bisimilla. Donc haray la wasi kala musiɗɗo men jeunesse, kala aventurier, sa woni ka aventure, Allah ko rima feere kaydi no yaara. Yo ka men hiroɗa mawɓe ɓen, torɗa du'a, hiirida e neene e baaba. A taway ko foti wa mun ka ngurndan ma alaa. Sa hiltike, a ɓeyda heɓude hakkil, a ɓeyda kadi courage ade, wallahi billahi. Min ɗi duuɓi ɗo fof hari mi wayri ton, kono ɓay mi hiltike ngal ɗo un mois mi wondi nenan e baaba Conakry. Tawi wa mun hari alaa ka ngurndan an quoi, wallahi billahi. Sago an haray ko mi yew hitaande be, inchallah. Hari lan décidi ɗo e mi gaynde étudiant on, hitaande be mi yahay. Kono so woni ami gayni étudiant on, si ko Allah jaɓi. Sago an suuma e be haray ko mi horda e maɓɓe, puisque haray no foti quoi. Naam. On de baraji. Naam. Bisimilla. No faɗɗi e moƴƴude. Haray si feƴƴi ɗon, hiɗen anndi si innaama ɗo jokkere enɗan, ɗen anndi alaa ko ɓuri mettude fii e ɗi ɓanndirgol Pullo Fuuta, e ɗi ɓanndirgol Biimi e Hiihi. Hiɗen anndi le ka wonɗen ɗo wanaa leydi meɗen, hay si en wonay ɗo haa heɓen nationalité, wonen ɗo heɓen kaydi, heɓen ndi Allah 12. Naam. Hiɗen anndi le musiɓɓe men buy haray nde wondeeji en innay ko paykuyyaagal ma anngal faltagol, haray yalnaaki gooto tana. Kono en yi'ay ɗo buy e muɗum si heɓi ɗo nawnaareeji goo ma honno ma sattendeeji goo. Hara yimɓe ɓen anndaano fii maɓɓe sakko ɓadooɓe haa humpitoo ko honno ko heɓi ɓe ɗo hewtiri ɓe. Haray an ko honɗum marɗa ko haalna jamaanu musidal ngal, ko honɗum marɗa ko yewta jeunesse on fii haray ngol ɓaritagol e ɗi no on no mojobeeji, ɓay ɗen anndi ɗo mo nawni ɗo, nde ko satti satti wonde no kokkojo ɓado ma, haray ko musiɗɗo ma on addo ma ɓarade. Ko honɗum marɗa ko yewta fii ɗum? Min ko mi mari ko mi yewta musiɓɓe men ɓen ɗo, kala heɓuɗo feere, sa humpitike ko musiɗɗo ma pullo woni, tinti noon kadi woni haa wiyama pullo guinéenjo, deru haa humpitoɗa fii makko, ɓattoɗa. Jokkere enɗan kadi kala guinéen ko woniri, ngeru ɓattoɗa. Allah waɗi, alhamdulillah, ni fewndo ko wonde no e nder Italie on ɗo, e fulɓe ɓen no heɓude doole ñande wo ñande. Ɗe marɗo duɗe fulɓe heewɓe nder Italie ɗo, ɗe marɗo kadi mojubeeje, tata haray ko wiyete ɗon pottal fii ɓantal fulɓe no heewi, kala ko yarɗa fayda nder Italie on. Donc kala ko jeune pullo woniri nder Italie, yo gero haa heɓa contact musiɓɓe makko guinéen ɓe ɓen, fulɓe ɓen, o ɓattoɓe, puisque ɗo Europe wonɗen ɗo, sa heɓi haaju, ina ɗo Porto arata kippanama haaju ma on. Ma sa heɓi nawnaare, na ɗo Porto arata kippanama. Ɓe wawma wallitade affaire naɓugol ma labtani piiji ɗon, puisque kamɓe ɓe mari droit de l'homme, ɓe wonde mum ɓuri janngo ɓe ngamen ɗon ko mannorta ko. Kono wa musiɗɗo ma ko ɓattanto ma ɗon, e Porto ɓattantako ma ɗon. Donc min ko mi conseillata siɓɓe men fulɓe ɓen, kala ko ɓe woni ndi e nder Italie o, gere humpito ɗon, ka mujibeeji fulɓe ɓe woni ɗon ɓen, tawten ɓe, jokko ɗon, waɗon jokkere enɗan, ɓattondiron, waɗo jokko naamuji men ni. Puisque ko foti mum alaa. Mi anndi toon ɗo e sahi ko ɗe marɗo mawɓe maketeɓe Alhaji Souleymane. Naam. Ɓe makananno, ɓe wi kala ko wonɗa ɗo a pullo, si tawi ɗa windi ko wiyete toon pottal fii ɓantal ngal, Allah dandu, si ɓe humpitike fii ma, kala ko wano nawnaare ma fatunde, si waɗoy si rimpi wano fure ni, leñol ma ngol wawma wallitade, wawma daranaade haa fure ma on haray hotoyay ka men toon, si tawi ɓe humpitike si rimpiiji ɗon. Ko woni ɗum ɗon fof kamɓe kadi, haray ko foti ko an kadi, si tawi an musiɗɗo on, haray ɗa windi ka ɗin duɗe toon, ka o pottal fii ɓantal, ka o jokkere enɗan fulɓe, kala ko wonɗa ɗa windi ɗon, sa heɓi ellan ko kumfandi o, ko musiɓɓe ma ɓen doganta ma. Ko ɗon kadi ɓuri wonde idi ko yimɓe njananɓe arta dogana ma kon, puisque ko wonti o wakka ma, ko wakka ma alaa. Donc haray la wasi jeune ɓe ɓen, ɓe ɓatto jokkere enɗen fulɓe ɓen, ɓe ɓatto ngurdan ɗan Europe no foti en fijay en waɗay fop. Mais ko fotiri wakka men alaa mawɗo. Bisimilla, no faɗɗi e moƴƴude. Haray men nani de yewtereeji mon ɗo yegaaje. Haray ko honɗum woni dernier message mon on fii no waynondiren e ɓe wonɓe e ndaarde, ɓe o ndaaray ɓe en, e ko honɗum woni, non ɗum woni nulal moɗon ngal ka suumayee ɗo? Ɓayno on inni ko so yetta ɗon. Haray ko honɗum haalanton yette bari ɓen e muɗum? En wiyata kon taw gonga ɓeyata kon e haray lewru suumayee ndun howti. Haray ko ɓeyata ko Arab Ramadan Mubarak, kala musiɗɗo men julɗo ko woniri e nder aduna on. Haray suumayee ndun howti. Haray no mbeɗa wasi yette bari ɓen de, yo na ɓe ndaaru heure ɗin Europe ɗo de niɓɓita toon, ɓe wiya haray niɓɓiti. Ko ɓe ndaara l'heure ɗin ka téléphone, ɓe anndi yette bari ɓen. Gonga ɓe Europe ɗo, Europe on suumayee ɗo no foti ha puisque ten ɗinon fen ɗo sahi ko woni en ɗo e nder Italie on ɗo, e fayda ɓuuɓol ngol no woodi. Donc ko ɗum wiyante en fayda. Jemma e law, ko ɓeyata kon tramonto di sole. Donc, nangen tippoyte law, kono hara heure ji ɗin no ɓatti moƴƴa, no hara ɓe wattan yila ɓe ndaara heure ji ɗin, hara ɓe waɗaali jikku yette bari ɓen tun, ɓe huntoyo law, hara ɓe ndaaro l'heure ji ɗin. Haray kadi noon meɗen wiya kadi musiɓɓe men ɓen, haray Ramadan Mubarak, haray suumayee ndun hooti, haray ɓe hoori no duwiraa non, ɓe wakkilo kadi, haray ɓe ndaaraali yette bari ɓen ɗo, juuɓe porto ɓen ɗo, suumayee fayda ɓuri kon, haray ɗen anndi no ɓe ɓornorta non, maa ka bus je, haray ɓe wattan yila yette bari ɓen de, haray ɓe feggaaki e kopi wemboyri koye avant l'heure futuro.